mbaɗa yilo gande aɗa radda bonde mbaɗa dande bonde aɗa wara bande mbaɗa yilo darde aɗa heela ɓande mbaɗa yilo yaade aɗa lobbo wande an sas jukkmaki he astu jasde aɗa heeɗo albo yilo gande no dingodinoji hutange ko gendi yanke koko paɗɗe jihen jillu toon taw tan gendi nene ɓennan calminan ɗon ɗo to iwdi baba futa ndem yalli wala gendi yanke salminam so dundu buñu dundu peer dafa metti mari e diwlin gaz fof ko ɓeydi bis bu neex xol yi di gën a metti ndax dundu bu seere dëkk bi mel na xeer kalfindemo hoore mum yiɗanma ko jaam sa tiñi on ɗom so haalim tinna fam yogo ndiyam mi ɓufto ɓattini potar mi wotto mon jiyam mi welto on woni nene ayo nene ko kecco ɓerde nene ana jarama baba wiyam baba baba ko ñirundero raɓe waɗi fodde noti koye pulagu musique noddimi notimi ɗumi koye cukagu bindol haalata konngol fayi koye pulagu darnimi koyɗe dertinimi koye cukagu heɓɓittade nene baɓe koye cukagu ndungu uri sare e bangeji fo toɓo toɓi gatamare ari ndiyam uri bade carima ilaɓe li maji kewi sobaɓe duñi la alhamdulillah ɓe garmi aduna domi dine l'islam jimi hande wel nena baba mbi kam lawolma ko dine l'islam laaɗi pecce jamma konseraji weltinde giiɗa kala sahaji yidde ne woodi gonga hoɗi koye ɓerɗe yidde weltinde mon woni yiyande nde expérience o pecce jamma ko onon jaabi gonmi selluru gonga gonɗon jaabi Devo monsieur MC fof ko Allah waddi ɓe Allah waddi men ko boy fof e musique yo musique yiɗi mum min jiɗde musique wallahi ko hunde musde a wawa woppude musique noddi minni fo mi notto lawgol ene woɗɗi ene metti yottade musique teddini minni itteminni gueɗɗal inchallah rabbi e joni temin jotto aduna wonanke ɓoy neɗɗo yo fin fama kono bono noon ɓoy o fuyi so tinta aɗa soy noon neɗɗo no woni dow a tentita hosa goɗo wadde ɗo bon so mayi o tentama woni hen ji jeegue guila aduna tentama seri ɓingo nene baba bakkat